kon non tigi musidɓe tedduɓe ɓe ko ɓe ñamana TV ene tawi ɗo balɗe 4 Julay ɗo e Wali Bakunda hiro mango Barodi Tumana wongo wonta on MC Barodi Tumana o waɗi ɗo hirde nde hono mum waɗani e nder Wali Bakunda nanti noti ɓe ngari ɓe notima MC ɗo e Wali Bakunda hiro ngo ngo weli ngo waɗi no ngo foti yarude ngo waɗi e jam ngo yalti e jam sukaɓe ɗo ɓe mbaɗi cosaan mbaɗi gude lebbi ɓe ngari ɓe mbaɗi cosaan maɓɓe ɓe ngami ɗo e Wali Bakunda ɗum noon musidɓe tedduɓe yeɓiyan ko ɓe ñamana TV MC haalan ɗon o noddi artiste Bobo ɗo e leydi Tumanna leydi Gambia MC Mbalo o noddiɗi ɗo artiste aji ɗi ngari notima mbo e dow teddugal o holliri cosaan makko e ñalande makko yimɓe beltiman Nene Hiro Baba Hiro Koto Hiro